Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe e ɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV bisimilla moneru ɓindu jayndeli moɗon weltare min dañi huccude e moɗon oɗo subaka altine hande ko wiɗon tan yo Allah waɗanen jaam goto fof salminama e inde kono on manama e jettode serenɓe men jejjitaka hay lawol gotol calminama jurama bertama juuɗe ñagama duwaw yuppo e Sénégal e aduna fof ha oɗon brosse wawa hollude en caggal ɗum noon yewede tan min dañata samedi dimanche caggal nde ganduɗa min kuccita e moɗon wadde halde ko weltare min dañi banimon debbo Aissata Ndiaye ne wonde banum gorko sehil mum Amadou Moussa no weekend ma waɗi alhamdulillah ko yettere Allah Aissata caggal yettude Allah ko julde nabi Muhammadin ya rasulullah sallallahu alaihi wasallam dokkude en tigi wurde sellude ha kawruɗen e oɗo altine hande sikki ala weekend o ko comme no woywade e kala ñande ko alet tan dimanche goto joguiɗen e weekend mi jiirayma an aɗa jogui samedi dimanche mais min mi ala samedi joguimi tan ko dimanche ɗum ɗon noon ko salmitadema salminde kadi dendagal yiɓiyankoɓe men wonɓe e nder kamɓe bowal leydi Sénégal wiiteɓe hono kala subaka assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Aleykum salam wa rahmatullah ko ɓuuri tengtude hande Aissata ene jeeya ko ɓuuri tengtude en tout cas haysono tawi wona jande ɗi foof garti yoga e majji garti e konngudi Mansour Faye sunno hanki e yewtere nde ganduɗa nde ko haalirde wotere o ne wayno o bismono ɗum ɗon noon konngudi makko noon woni ko jande ɗi garti hande kono ɗum ko caggal jande ɗi ma en gaare toɓɓere wattidinde jeeheten ko toon to Guédiawaye ɗum ɗon noon wonko kewi toon ko Abdourahmane Kal lollirɗo Gadiel kañum tigui bismoto noon kañum bismono toon hanki gam tigui ina wayno golle makko ɗe o jogui o saaha woni suudu men SAS noon tigui jayde enquête kañum udditadama ko noon tigui nden noon jayde wi ko jogogal capanɗe jeegom e tati milliard koppareje CFA paranoɗe eko yutti ko e codgol guura gam ɓesgu leydi Sénégal naaɓe e saaha boros Covid 19 Mansour Faye jayde witande kanko oɗo saaha hande ne wayno jonci OFNAC woni gomu tambingo kalko fate banggue jurnetagol jogogal koppareje ɗo e leydi men Sénégal ɗi konngudi woni ko haali toon o wiide wonde ko so tawi OFNAC noddimo o wona notoytoɗo sababu noon ina rabɓiɗi e konngudi makko kanko jagorɗo e wiide makko de ina wayno ko OFNAC ala doole e kattanɗe wawde tigui hono noddude e ministre woni jagorɗo kono tan de omo ganduɗa ko professeur Mouhamadou Mboup kañum suuten konngudi holliti wonde de ko OFNAC ene jogui doole e pellital e mbawka kala wawde noddude mo ganduɗa ko jagorɗo kono kadi e hoorejo jagorde e hoore muɗum saabu kay kuulal leydi meɗen ngal ina yamiri ɗum so tawi kay on ɗon nana tigui e dow gollal ngal ɗin konngudi noon woni ko jabti mo ganduɗa ko keynum hoorejo leydi ndi jayde l'observateur ko dawri koye ɗin konngudi arti nde holliti wonde ko ha joni hono mbiyen heɗade woni audition jagorɗe ɗum ɗon noon woni hande o ko arta e ko fate banggue hono pouvoir muɗum e joggal muɗum kala ɓe kolliti wonde noon ko OFNAC oɗo saaha hande di ko galle mo ganduɗa o ina kay heewi gudde no feewi ɗum saabi noon ɓe garti ɓe kolliti wonde noon tengtini ɗum ko oɗo gonka mo ganduɗa ko Mansour Faye jagorɗo tambiɗo kalko fate banggue développement communautaire ɗum ɗon noon ɓe kolliti o saaha hande ko haqqilanteɓe to banggue hono gonka OFNAC cuuti hen konngudi ne tawe e nder hello 5 e nde jandi witende l'observateur woni koɓe pini ɓe dawri guddum ko tawete hen ne wayno ko konngudi ganduɗa ɗi sakti ɗum biteɗo docteur Ndiaga Mactar Gaye on ɗon de holliti wonde o saaha hande maɗele kewɗe ɗe ganduɗa ina jokkodiri ko wiyete AVC ɗum ɗon noon jomumen ina wayno de ko dañɓe duuɓi 45 fayi dow ɗin konngudi makko jaji ne tawe e hello 3 e nde jandi witende l'observateur jayde las ko wi nden ɗon ko natal Aminata walla mbiyen Assom Aminata Diatta jagoɗo tambiɗo ko yutti ko e gueɗe hono jeegu kam e cogguɗo e leydi meɗen Sénégal ɓe kollitti wonde noon ko wawnere nde o wawde ɓe ganduɗa ɓe ko kileneɓe kono kadi e memte mo woni e wadde oɗo saaha hande ɓe kollitti wonde noon ko nguɗo gomo witengu Sinacom kañum o saaha hande de yiɗi dunje on ɗon jagorɗo nde kay ummoto e gardigu hono on ɗon galle ɗin konngudi kadi ne tawe e nder nde jande tawi ko hello 3 jande witende L'As Quotidien jayde libération rewi hen nden ɗon jayde oɗo subaka hande kañum ne arti koko yetti ko e jiiɓor teskaɗo e oɗo société mo ganduɗa o ko société biteɗo ha joni SAR mo ganduɗa kay jiiɓor muɗum ha hande ne jokki ɓe garti noon e hol kay koɓe teski ko wiyete scandale mo ganduɗa kay eɓe jogorno wadde ɗum ha tengti e keftugol jeereji hokkude ɗum hono nokkuji goɗɗi ɗum woni ko jayde fini dawi arti kono kadi ɓe garti e ko ganduɗa ko woni alhaali mo ganduɗa ko Aminata Assom Diatta jagorɗo tambiɗo ko wiyete banggue coggu kamɓe jeeygu leydi meɗen Sénégal ɓe ganduɗa ko tambiɓe kala ko fate banggue gueɗe yeeyoɓe leydi men Sénégal yidde munen tan e oɗo saaha hande koyo jagorɗo ummo e gardigu leydi ndi jayde quotidien le quotidien
e gardi ko ganduɗa ko woni e jagorgal ngal o ardingal ko noon tigui en gartata ndeɗo jande ganduɗa nde walla en garat e jande quotidien le quotidien no mbiɗani Aissata nden noon jande waɗi ko losko mawgo e ko yutti koye coppugol leɗɗe hani e mango toon to nokku mo ganduɗa ko diwan Filao tawete koto banggue diwan VDN to banggue tigui rewo Dakar ɓe kollitti wonde noon o saaha hande ko dandu monut hono teska toon ɓeɓe ganduɗa ko ardiɓe on ɗon nokku dokkiri nokkuji kewɗi ko tolni hectare uji ɗi ganduɗa ɗi ko limtinɗi kono kadi eɓe dokki ɗum ɓe ganduɗa ko yimɓe sodoɓe galleji kono kadi e société ji privé ji ɗi ganduɗa ɗi ko jokkodirɗe e laamu leydi Sénégal ɗum woni ko jande fini dawi hande e hello muɗum 4 e 5 e nde jande witende le quotidien Vox Populi ko wi nden ɗon ari ko e dawrugol nde ko guuɗi subaka hande o ko Abbas Fall coordinateur mo hono landa Pastef ɗo e Dakar o holliti wonde noon ɗi konguɗi o haali o holliti o saaha hande makki de o woni koye manam ko cheydare jafuɗoni konguɗi walla mbiyen koye sukaɓe ko mawɓe kañum tigui woni e ƴorɓade ɗum e oɗo saaha hande so en jafnima haajuno ɗiɗi konguɗi makko noon ɗi o suuti holliti wonde de ko woni e wadde ko kanko hoorejo Macky Sall e oɗo saaha hande ala ko woni fandare makko so wona yidde tigui hono ƴamtude lefol laamu lawol tatoɓol e on tuma noon holliti wonde ko Sénégal naaɓe jaɓata tigui hono kanko hoorejo Macky Sall omo watta Sénégal jeeyi makko woni royaume tawi noon kanko tigui jeeyi ɗum ɗon woni konguɗi ganduɗa ɗi o suuti ɗum kanko mo ganduɗa ko biteɗo Abbas Fall konguɗi makko jaaji kankone ina tawe e nder nde jande witende Vox Populi jayde gendire le soleil nden ɗon e oɗo ñalawma hande Aissata yilli ko toon to Fouta e Kombaru nokku mo ganduɗa o ina wiye Horko Diéré eɗen gandi Horko Diéré ko commune mawɗo tawete e nder falde Kanel ɓe kollitti wonde noon on ɗon nokku de ko nokku tarih mawɗo wonande dendiyankoɓe jande yilli hande arti koko yetti ko e jamonoji ɓennuɗi e 10 e 1500 manam hitaɗe ujunere temedde 5 pawɗi ha yetti tan ujunere temedde 7 pawɗi ɓe garti noon koye laamu ganduɗa ngu ko saltigueɓe kamɓe ganduɗa ɓe ko dendiyankoɓe ɓe kollitti wonde noon nokku Horko Diéré o de ko nokku mantiniɗo wonande ɓen ɗon ɓe ganduɗa ɓe kay ko satigueɓe ɗum ɗon noon woni koɓe dawri oɗo subaka hande ɗin konguɗi jajji ene tawe hello 1 e 4 natal wuuro Horko Diéré woni e nde jaydi guendiri o subaka jayde coftal ɓalli stade uddeto damal ko noon tigui nden ɗon jaydi waɗi ko natal Sadio Mané e Pierre-Emerick Aubameyang yiddi sifa tan et tout simplement e oɗo ñalawma hande ko derby mawɗo choc toon to Angleterre Liverpool et Arsenal ko sanga 19h15 heure mbo Dakar Sadio Mané ina heeɓi tigui gam ha joni kadi duppude ɓe ganduɗa ɓe ko Gunners noon ɓe noddirte kamɓe ganduɗa ɓe ko noddirteɓe hono Arsenal ɗum ɗon noon ɓe garti e hono limore mon nde ganduɗa nde Sadio Mané ene heeɓi wadde ɗum hakkude muɗum e Arsenal ko match ji ko victoire uji 5 kono kadi e bituji 5 woni ko Liverpool heeɓi tigui folde kamɓe ganduɗa ɓe Arsenal tawi noon ko kanko Sadio Mané rewɗa ɗon kono ɗum ko noon ɓe garti ha joni e duel manam e pondiral Afrique naaɓe saabu Sadio Mané ne tawe toon Pierre-Emerick Aubameyang ko noonne kadi yomo ganduɗa ko biteɗo Mohamed Salah kono ɗum ko ɓe mbaɗi ko namdal eɗo saaha hande match amical Sénégal Maroc e Sénégal Mauritanie oɗo saaha hande de hol fotɓe wonde milieu terrain mo ganduɗa ko Aliou Cissé ɓe jopima noon hono Krépin Diatta ko noonne kadi e Kouyaté wondude mo ganduɗa ko Idrissa Gana Gueye o saaha hande mbo miijoji kala ene kedde e koye beele ene jogori tawede ngal ɗon pottiral kono ɗum ko ɓe garti ha joni e wonɓe ganduɗa ɓe ko fotɓe kay ina wayno suɓede e fannu kono ɗum ko Alfred Gomis kañum jogori lomtade Edouard Mendy toon to Rennes on gasa o suiva contrat makko e oɗo ñalawma hande toon to Rennes goɗɗum ko tawete hen ko inde mawɗi e club aji mawɗi toon to Europe kañumen piya ina hen Bayern Munich ina hen kadi ɓe ganduɗa ɓe woni hono équipe Manchester City ɗum waɗi ko hanki jayde nde arti hen ko ɓuuri yaaji e oɗo ñalawma hande ko ɗum ɗo wonno ko tongunoɗen Aissata e kelle gadane oɗo subaka hande noon tigui Amadou haɗen faade toon to Guédiawaye en keɗɗoto seeɗa e littoral o saabu filawoji ɗiɗo banggal environnement o il faut saaha eɗen garta hen koko ganduɗa yete ine dandanno wonne gueɗe ganduɗa ummoto koye ndiyam ɗam ko wayno hendu ndu saabu eɗen gandi minen ndiyam min ɗam ko ndiyam ganduɗa ene yaadi hendu hewdu ɗin filawoji noon hande so ittama waɗama koɗorɗe kadi filawoji duttinaka toon Amadou ma wot ko heewi ko ganduɗa ma bonnoy ɗum déjà bonni to gonɗen ɗo Aissata eɗen gandi Dakar ina yeewa ina ngakka leɗɗe eɗen gandi kadi leydi walla wuuro wawa dadde eko yowti ko e poussiére aji en cuurkiyali en eɗen gandi hande o société ji mawɗi taari en ɗum ɗon noon e dandanno yimɓeɓe to banggue ha joni kala ko ummino e on ɗon fannu ko wona ko way nature o nde wayno leɗɗe palo ɗum kono hande ɗen leɗɗe coppaɗe ko yimɓeɓe mbattata fofde
famde ko directement hendu ummoto hoɗo ganduɗa ɗo ko wayli ndu woni ko wiyete changement climatique wayla wayla saaha o donc noon alay saago ɓe jiita feere soit ko hoɗɓe ɗon ɓen ɓe geggine walla ɓe ƴeewa nokkuji ɗi ganduɗa ɗi ko wawɓe lortede ɗen ɗon leɗɗe beele ɗo e dumunnaji garoji yimɓe ne daɗa eko yewti ko e ɗe caɗele noon tigui ma en gartu hen ñalawma goɗɗo Amadou payen toon to diwan mo Guédiawaye noon ganduɗa yette ɓe ganduɗa kamɓe goni société par action simplifié ɓe noddenoma toon yiyete dental manggal gam ɓe gara haalde liggey mabɓe kono kadi wadde feere ha yimɓeɓe gara nottoɓe eko ganduɗa aɓene goni hen ande ngal ɗon dental noon nodduno ɗum ko ɓe ganduɗa kamɓe goni Mamadou Diop ɓe noon noddi hen biyeteɗo Abdourahmane Ka ene ɓuuri lollirde Guédiel ɗum ɗon noon yette woni ko ganduɗa waɗino fayida muɗum kewno ko hanki toon to diwan mo lycée Limamou Laye ko noon tigui Aissata no mbiɗani ko hoorejo wiyete ko Abdourahmane Ka lollirɗo Guédiel Ka no mbiɗani ko noon hanki ko Guédiawaye yonta section Dakar kañum nodduno nduɗo suudu wiyeteno suudu men SAS nde ganduɗa nana darna ko ina tolno hande e lebbi sappo e on tuma noon ɓe noddi kanko hoorejo hoore muɗum o ari toon gam tigui ɓe mbawa yaccinde gollal ngal noddude ndangal Dakar naaɓe kala eɓe gona Dakar naaɓe beele kay ndun ɗon suudu men SAS ene wawa yuɓɓude no hannirta ni e on tuma en kettoto hen biteɗo Samba Sow tawi koye micro Mansour Sow. Hande garagal men ɗo ko ɗum noddaga Dakar naaɓe surtout leegal Guédiawaye noddi Sénégal naaɓe sababu noddaga o noon koɓe waɗɓe invité président suudu men SAS hono Abdourahmane Ka noddirteɗo Guédiel Ilo sababu invitation mboɓe noddimo noon ko hollude wonde ɓe ƴetti engagement nadde e nder société men biyeteɗo société par action simplifié ɓe naata e nder société he ɓe kirjina e nder société he pour yimɓe mbawa sodde action ngaji jeeye e nder oɗo société ɗum woni sababu noddago hande o addi ɗum ko yimɓeɓe hoore mumen koɓe fellitɓe haaloɓe pulaar ene mbiya weeli jingande ko durotoɗo yimɓeɓe koye mumen koɓe parɓe pour nadde e cuɗol ɓamtare heddi noon ɓe dañi élimane bawɗe elmade pour yimɓeɓe naata e cuɗol ɓamtare ɗum waɗi hande o nde noddande yimɓeɓe gari guila law nde tawno haaloɓe pulaar ene mbiya kaɓɓol baali yaltata koye baali wadde ko ɓamtata ko leydi Sénégal ko ɓamtata koye Afrique ɗum yaltata koye Afrique ɗum waɗi yimɓeɓe kolliri ko kamɓe mbawi ɓamtude leydi ndi ɗum noon ene yaada e miijo ko gandanɗa hoorejo leydi Sénégal yaltinino ɗum pour leydi ndi wawa ɓamta woni ko mbiyeten ko plan Sénégal émergent ɗum so segodiri e suudu men SAS ɗum hollata ka doole leydi ndi rendi haqqillaji leydi ndi rendi fandare rendi pour yimɓeɓe mbawa ɓamtude leydi ndi nde tawno ɓamtare ko fuɗɗoto ko e junggo jomum wadde ala e saago yimɓeɓe saɗa ara tawa kamɓe koye mabɓe ɓe gaddimoma ummade ɓen sa ari pour wallude ngal ballal wonata koko yaawi ko ɗum tagui Abdourahmane ari tawi yimɓe eɓe jogui yidde eɓe jogui cuusal kamne addi gandal addi jawdi addi yidde addi peeje pour rendinde yimɓeɓe foof ndenda pour leydi ndi wawa ɓamtade tawa ko e duumare wondude e programme men mo ganduɗa hoorema hoorejo leydi Sénégal ina mba saña woni ko wiyete ko plan Sénégal émergent jokkodiri e société men biyeteɗo société par action simplifié ɗum so rendi leydi Sénégal ina ɗamina yaarude hen yeeso Afrique yaara hen yeeso aduna o yaara hen yeeso suudu men SAS fulɓe ene jii hen koye mumen sababu o ko kamɓe mbaɗi créé suudu men SAS haɗa andi ene hewno e nder aduna he neɗɗo waɗa créé hunde wi yimɓe gaare naaten hen kono noon ɗum ɗo ko yimɓeɓe koye mabɓe mbaɗi créé mbi yimɓe gaare naaten hen wadde sa fuɗɗani hoorema ɗum a yiyat hen hoorema tawde ko an waɗani hoorema on jarama yo Allah wallu en walla Pindi TV vraiment min jetti on e communication omo mbatton e information omo jawtiron hemin ñaago aussi société ji men darneteɗi ɗi e état men Sénégal jaggat tan organe uji mbaɗi e Pindi TV saabu ɗum ɗo ɗum ƴettata ko gueɗe less ko société à la base ɓe ƴettata ɓe mbaɗa remonter les informations ha yaaha dow wadde hemin mbaɗa encouragé gardeɗo société o hono Abdourahmane nde jaggarante Pindi TV ha wawa yettinde toutes les informations nécessaires population o daña ko sohli ko hen on jarama ko Samba Sow wonno Aissata Ndiaye kanko ne suuno ɗiɗon konnguli kanko Samba Sow noon e siftinde kanko woni coordonnateur suudu men SAS toon to diwan mo Matam noon tigui Amadou Moussa wadde koko ganduɗa hande ƴewtidama nana ɓuura hewde e nder Afrique saabu jeygol action hande ne waɗi hewɓe ɓe ganda jahanno ko caggal leydi mbaɗa toon investir kalisaji mumen so par hitande so
sopar lebbi jeegom sopar lebbi tati ine keɓa ɗum ko ganduɗa ko kañum woni gartam dañoɗam hendam ɗum noon hande africain ji saka noon e sénégalais ji darni koyɗe mumen goni udditi société ji entreprise aji wonde yeyde ɗum ko ganduɗa woni action ji noon ko addu mi adda ndendinen liggoɗen ko jibini fo ndenden Amadou Moussa ene woodi Aissata ene moƴƴi garten seeɗa e tarikh hono nduɗo suudu men SAS eɗen gandi ko programme o lança e timantaw hitande presque lebbi sappo en kaali saabu wonno ko 15 16 ha 17 lewru décembre hitande ujunnaje 19 2019 ma en ɗon ndu toon to Daara Djolof eɗen gandi kadi aussi Pindi TV ene wonno e cœur e on ɗon événement saabu kay hono ballal mo ganduɗa ko Abou Samba Diop jokkodiral muɗum e kanko Abdourahmane Ka Gadiel Ka guila nden noon ha hande ɗo kalten ɗo ne wayno gueɗe nana jaara yesso soit noon ko hono famminde yimɓeɓe nduɗo suudu men SAS d' abord ko société manam ko ɗum banque mo ganduɗa o ko banque ballowo aynaɓe remoɓe e kam e awoɓe ha hande saabu yiide ɗo hen banque ji kewɗi ɗi ganduɗa ɗi ina mbaɗi hon ɗeɗo gueɗe kono noon banque makko walla mbiyen banque mo yiiɗi wadde e oɗo saaha hande ko banque mo ganduɗa o ene webtini gueɗe ɗe foof saabu action mo ganduɗa ko ɓurɗo famɗude ko ujunnaje nogas ɗum ɗon so tawi a soodi haysino ko action goto e on ɗon tuma an a jeyama e nder hankkadi ni société o eɗen gandi ɗum wonano ko weeɓi ɗo e nder Afrique wadde en jiguila nden ha joni yimɓe nana cooda action ngaji won hen famɓe won hen ɓe pamani ɓe ko ɓen jiɗɗen famminde wonɓe ɗo e nder leydi Sénégal ene mbawi jeeyede action o ɓe gona ɗo kadi aussi nder leydi Sénégal ene mbawi jeeyede action o tawi jomum waɗi contribué ko on ɗon 100 000 francs woni ujunnaje nogas mbuɗu tawi ko copreje CFA foof noon ko gam yidde ha joni liggade saabu eɗen gandi ɗanle ɗe keewi Aissata eɗen gandi kadi aussi caɗele ɗe keewi ko yon tuma noon kanko Abdourahmane Ka Di Gadiel Ka o faami gueɗɗe o felliti wadde investir kanko tan goto pourtant o wawno wadde investir o maha banque o kanko goto waɗa hen financé omo gollo kono noon yidde wiide goto foof kala neɗɗo ɗo wawi wonde e nder windere nde yo waɗa hen junggo muɗum tina vraiment mbuɗu muɗum nana e nder banque o kono kadi tina kañum hoore muɗum nana jeeya e on ɗon société ak hono mo ganduɗa par action simplifié mbi sikkongol ngol déjà angol fiɗi foof sikki so tawi a faami noon tigui Amadou Moussa saabu koko ganduɗa yete hande no mbiruɗen joni ni nana fuɗɗo hewde e nder Afrique hay ɗo e nder leydi meɗen Sénégal saabu yete koko ganduɗa neɗɗo ne wawno wadde investir e kalis mum kono noon yaññat ɗum yaññude nde woni ar nanno hen annene mbuɗuma ɗiɗon mbuuɗi so rendinama liggima enen fo ndenden ko ganduɗa ene yalta hen ene wiye dividende ɗum ɗon noon ha joni koko ganduɗa yete no Amadou Moussa wini ujunnaje nogas fuɗɗorto action goto sa welama cooda ɗiɗi joyyi sappo ha ko mbawɗa hen sodde foof wonɓe ɗo e wonɓe caggal leydi fof ine mbawi jeytede hen koko ganduɗa noon hewɓe ine daña hen est ce que ina holni nadde walla est ce que somin nanni kalisam ma wayni walla ma wayni kono koko gueɗe ɗe ganduɗa pawa koye lawol ina siiri saabu ko kayitaji saabu koko ganduɗa yete koko liggoto kalis mo ganduɗa liggoto ina jibina ko jibinta ko enen fo ndendata ɗum wadde ko wayni Amadou ina waɗi fayida saka noon e nder leñol men fulfulde ko noon tigui ko ɗum tigui ko ɗon jiɗɗen jofnirde sa saabu eɗen gandi hono on ɗon siège o wonata ko toon to Daara Djolof no mbiɗen ni golle ɗe presque nana jaaha no hannirta ni e oɗo saaha mbo kalten donc noon sa yi ko nooti ko yimɓeɓe sa daari ndiɗo kewede hanki toon to Guédiawaye déjà ma femme yimɓeɓe paami ko yutti koye on ɗon fannu saabu eɗen gandi sensibilisation o ɓenni eɗen gandi en kaali mbiɗen hono Pindi TV ene wonno cœur e on ɗon événement eɗen gandi ɗinon dumunaɗi kalno ɗo ɗi yimɓe foof jeehi e nder diwnu Sénégal kala e kuuɓal kala seta yaadi e caméra yaadi e journaliste ɓe ganduɗa wayni ko ɗo e Pindi TV waddi ɗum ɗon firti ko hunde lamde kono kadi lawɗinadi nokku mo ganduɗa o ko hunde sirde no hannirta ni e ndene sahaji goɗɗi yimɓe ne mbawi jogade kuuɗo huuli walla jogo ha joni caɗele wadde accès e ko yewti ɗinon fannuji kono hande o foof wemnama ha yettima e juuɗe meɗen wadde ko wemna ha yetti juuɗe maɗa jomum foti ko jirde ne wayno hette hen waɗa ɗum ko kañum jeeyi sona ɗum so ɓoccitimbama woɓɓe ma ƴettu mbaɗa hen copreji mumen kepta société o e juuɗe ɓe ganduɗa ɓe ko fonnoɓe jeere ɓe saabu mbiɗen ko awoɓe remoɓe kame aynaɓe ko ɗum woni ko Abdourahmane Ka Gadiel Ka ene wayno kañum ne yiiɗi wallirde nayrat to banggue hono wallude leñol ngol ha tengti aynaɓe wonɓe e nder bunde ɓe ganduɗa haydara e banque ji ɓe e on tuma ko ɓen ɗon mbebna e ko noon kadi remoɓe ko noon kadi aynaɓe hani awoɓe donc noon yidde wiide oɗo société ko société dendagal Sénégal naji dendagal Afrique naji kono kadi sa daari ɓurata herdade ɗum walla mbiyen ɓuuri hande o ene wayno jogade hen titre so tawi en kutorima ngol ɗon konngol koɓe ganduɗa ɓe ko wiyoɓe mbimi e wimami noon tigui Amadou
Moussa jarnude waɓe no Abdourahmane Kayen Guédiel Ka kono kadi waɓe no ɓe ganda woni Mamadou Diop en dañɓe hakkille darnude ɗim ko ganda woni ngal ɗo dental gam famnude yimɓeɓe ɗum wonno komin gaddannomo ne ruɓɓindu jayndeli moɗon banimon debbo Aissata Ndiaye wonno banum gorko Amadou Moussa heɗen no e banggal caméra o ko Mansour Sow alias Thiat